saram jim ko ma gueɗe saadi bu mami wonko hen kalan man sabu mbaɗum andiri gueɗe ɗiɗi premier solution ko neɗɗo ko almudo te galle Siga Ahmad Ndiaye min ɓuuri hen tama ko neɗɗo almudo deuxiéme gueɗe ngel ko neɗɗo moƴƴo eyyi donc soma mi wamo haalan ko ganduɗa ko ɗum ene heewi par ce que miɗen mo andi gueɗe kewɗe yima ko taalib te galle Siga Ahmad Ndiaye ɗo ko taalibagal haalte ɗo ɓurɗo fonde homo moƴƴinide te homo yiɗi yimɓe te ɗum taki min jiiɗi yo immo o daro o walla galle Siga Ahmad Ndiaye o walla Dongre fof o walla amen arrondissement yokko commune o to banggal makko naatgol makko dawal premier e politique holno jiiruɗa ɗum eyyi mi yiiri hen meɗani tan sa lokki ɗum balle juuɗe battane moƴƴe sobo darima mo dar hen darde moƴƴere saabu kanko liggi ɗum donc kamum kam wonɗo ɗo porte parole galle Siga Ahmad Ndiaye min koylinoma hamin mbaɗi ɗum porte parole kadi minen koyli ɗum kadi hamin mbaɗi min jiiɗi yo walla amen e politique président de la république Macky Sall mbiɗa wawi hen liddude gonɗi kala en jiɗɗo dañ sas amu gonta ko Sadio Sow saabu omo yiiɗa yimɓe omo yiiɗa sukaɓe yiiɗa reeɓe te ɗum woni politique reeɓe sukaɓe goni politique aleykum wa rahmatullah min mbiyetemi ko Hammet Amadou Bane almudo ko lobbuɗo tawa kam gandumi tan ko neɗɗo darir pour wallude commune o e Dongre nde eyyi aussi kam kadi koola ha totta porte parole galle Cheikh Ahmadou Ndiaye sa porte parole galle Cheikh Ahmadou Ndiaye wona neɗɗo fof wawi jo kam noon kam ronama hande e min kam mbasiyimeɓe tan yoɓe ngar e jaggiral Sadibou Sow ka woni Dialawal saabu kamu o dare o yiiri dentalngal ɓuuri calmini juurima horejo Sadibou Sow horejo Sadibou Sow minen min ndenti ko yo aduna o ar arrondissement o fof ɓe jaggiran Sadibou Sow saabu kam waɗani politique poos ƴettata ko jawdi men waɗa finance pour yo lesdi ndi yo Dongre nde yaaru yeeso nden noon ƴettata jawdi en waɗa yo Dongre nde yaaru yeeso on si dañi wallama ma Dongre nde yaaru yeeso saabu en yiiɗi Dongre nde en yiiɗi arrondissement en yiiɗi wuuro ngo en yiiɗi pina ɗo e jaam foof nden noon min calmini min ñaaguima yimɓeɓe fof yooɓe ngar ɓe jaggirana Sadibou Sow ɗo lobbuɗo Sadibou pour Dialawal Sow sagalajim eyyi min ko Mouhamed Lamine Ndiaye ɗo konmi e lobbuɗo e ko gandumi hen ene heewi kono noon ma wonko laymi hen tan saabu Sadibou Sow moƴƴode ɗe waɗata ɗe e nder Dongre nde moƴƴoje ɗe waɗata e nder lesdi he foof wawa layede ɗo e dow temps daɓɓo o e donc en jettat Allah tan mbiyen yo Allah jaggiran ɗum Allah jurna balɗe mum par ce que ko neɗɗo mo ganduɗa darde mum e commune Keur Momar Sarr darde mum e région Louga foof en ene gandi ɗum jogui yakar dal ɗo Dongre nde kala ko sohli hen ko sohleteɗo foof ene heeɓe kam tan wawi ɗum ɗo sohli heeɓa ɗum par ce que hakkude mum e bandiraɓe hakkude mum kadi e population o voilà bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on juurama on ñagama duwaw yeeɓiyankoɓe senevision.com Jolof TV ne kewɗen wadde ni e kala saaha eɗen kewi wadde juuluji kala saaha e ɓiɓɓe fulɓe aynaɓe walla nam e ɓiɓɓe fulɓe ganduɗa hoorema nam ko dilloɓe e dawrugol politique caggal nde jaaɗen to diwan mo ali e tawi ko jillum bana ɗon ɗon en garti to président union s woni Harouna Gala Sow nde ummiɗen toon en jeeyi to commune Mbane tawi ko maire Dembel Dembaru Sow jillumo bannoɗen e nder commune Mbane hande noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe holto senevision.com Jolof TV holɗo huccani ko wuuro diine wuuro halifaɓe ganduɗa hoorema ko wuuro ganduɗa hoorema so tawi e wiyama ɗadiyankoɓe tigui eɓe tawe ɗo e ngoɗo o wuuro ganduɗa hoorema ko wuuro waliyaɓe taniraɓe ƴiƴam e rasoul sallllahu taala alayhi wa sallam ko ɓen tigui e garɗen ɗo hande e juurade nam eɗen juuro khalife o mo ganduɗa hoorema kanko woni Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye khalife général mbo lobbudu Cheikh Amadou Ndiaye mbo lobbudu en juurima teddi tawiraɗo sikka Amadou Ndiaye wonɓe ɗo e nder diwan mbo lobbudu kamɓe foof en calminiɓe en juurima kono noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe eɗen gandi holko saabi e ndeɗo jonde hanki wonko kewi ɗo e nder commune Mouma Sarr holko ɗum woni holko jogori wonde teddi holno jogori wonirde ko damal ngal ganduɗa hoorema ko landa politique tawi ko Sadibou Sow ɓurɗo andirede e Dialawa senevision.com Jolof TV ari ɗo hande jillu e nder commune Mouma Sarr tawi ko waddude ma yewtere calmina yeeɓiyankoɓe senevision.com Jolof TV salamu aleykum bandiraɓe julɓe mi salmini on mi yetti on ha no feewi e hollirde weltaram hande e oɗo jota e tedduɗo
immade ƴettude engagement arduɗo galle Cheikh Ahmad Ndiaye caggal nde juurimi khalifa Cheikh Ahmad Ndiaye woni Cheikh Ahmadou Bamba e juurade ɓiɓɓe Cheikh Ahmad Ndiaye fof e juurade taneɓe Cheikh Ahmad Ndiaye e almuɓe e yiɓɓe ɓe meeɗama salmina jool meɗa yettuma meɗa yetta kala mo ganduɗa o ene yeeɓa oɗo site mo ganduɗa ko télévision point com garɗo hannde galle Cheikh Ahmad Ndiaye meɗe weltano kala mo ganduɗa haɗa woni supporteur makko kala mo ganduɗa haɗama heeɗo meɗon weltano meɗo hollira weltaram hannde jooɗade lobbudu wonda e taneɓe Cheikh Ahmad Ndiaye e taariba muɗum jooɗade waɗde oɗo jooɗa e teddu Dialwa Sow ndillu waɗi hanki ɗo tawi ko Mamoudou Diallo mo ganduɗa hoorema ko goto tigui jeeyaɓe e nder région mbo Louga tawi ko département mbo Louga hanki waɗi ɗo ndillu e kelo Mouma Sara tawi ko heblo adan mo ganduɗa hoorema tigui tigui aɗani fuɗɗo o natande politique tawi ko ɗo e kelo Mouma Sara mbaɗa haɗa wawi artande men e ɗoɗo miijo holɗo umorima Dialwa Sow eyyi miijo ngo wona miijam ko miijo peuple o miijo o immarimi ko e nder yiɗɓam e nder galle Cheikh Ahmad Ndiaye e du'a o mbo ƴettumi e galle Cheikh Ahmad Ndiaye e mbo immarimi kadi e population mbo commune mbo Keur Mouma Sar wadde min wona min immini hooram komi mbiya aɗa immo aɗa andi neɗɗo joɗtaka haɓoy tan walla yiidam min immo wi yimɓe gaare cukki am min komi jooɗi jojo fof mi fugge mi wiye holko joɗɗa yimɓe ne cuhluma yimɓe ne jiiɗi liggodde ma ɗum noon ko ceɗɗo e pullo e naara hay ɓe jeeya ko e nder commune mbo Keur Mouma Sar jojo fof neɗɗo nodda wiyam holko joɗɗa par ce que an min jii aɗa jogui sens e nder politique mi ɓooyi haalnede ɗum kono de jooɗima ha ɓooyi mbanmi janggat par ce que mi ƴeewi tawi politique saɗa ɗum waɗa il faut mbiya tek mbaɗa analyse kono jooɗimi ha jiimi directeur de la domaine Mamoudou Diallo o ari naati e commune mo Keur Mouma Sar o wondi ɗo e yimɓe tedduɓe woni hono Sadi Bouba Ndiaye addi ɗum ɗo o woni neɗɗo développement o woni neɗɗo qualité o woni neɗɗo ɓadiɗo président Macky Sall mo ganduɗa o ene jeeya e ko wannimi politique woni image président de la république Macky Sall o ari o woni neɗɗo moƴƴo joom caractère jiɗɗo fewnu Sénégal mbimi ayi oɗo président noon il faut yimɓe liggida makko kono noon mi fadata hami daña anna haɗum Mamoudou Diallo ari inde Sadi Bou Bamba de ari Sadi Bou Bamba noddi Mamoudou Diallo min jooɗi min calmodiri min kaaldi o yahi jaadi ɗe balɗe noon min jooɗodi e daval président de la république Macky Sall ɗon tottumi ɗum junngo e yeeso président Macky Sall o jaɓi junngo ngo o jooɗi ha ɓooyi o wimi Sadi Bou gila gandirɗen ha joni meɗa accema hakkille wonɗo minen min jawata naade neɗɗo mboɗo ɓeeto hakkude ma e am e joni noon en mbaɗat meeting mbaɗen rentré de politique maɗa hakkude meɗen donc de o wi noon jaɓanmi ɗum min mbaɗi organisé meeting mi jiiɗa hanki o c'est la première fois mi nodda poccital meeting hono ko jiiɗa ko hanki wona ko mbawɗa haalnede koko jiyanɗa hoorema koko mbawɗa fusde nder hakkille ma mbaɗa analyse mbaɗa hen janggat kono hanki wonko jiiɗen kono foof de wona min ko yimɓeɓe par ce que so tawino ko min ɓolo ko jiiɗen ko hanki en jiitat kono noon ko wadde remercier peuple commune mo Keur Mouma Sar par ce que hanki ɓe kolliri koɓe pugganno ko e mbiyam imma hanki ɓe mbaɗi ɗum confirmé yiya ko hanki Keur Mouma Sar meeɗa yiyede wadde commune Keur Mouma Sar ɓe kolliri hay goto jeeyaɓe eɓe jogui expérience eɓe gandi koɓe jiiɗi eɓe jogui vision ɓe kaali ɗum hanki ɓe kolli ɗum devant les Mamoudou Diallo devant le président conseil département Mbéri Sylla devant le conseil département maître Amadou Ka Pessia Port ko neɗɗo moƴƴo wi kam Sadi Bou kala ko jekkiɗɗa mboɗo daro yeesam minne mboɗo torima kala ko jekkiɗɗa Jolof aɗa daro yeesam par ce que meɗa andi sa darima image am Jolof ene addanami doole
en totodiri merci Sadibou Sow ha joni yimɓe ji e mbala mitin hanki ko so woni gandi won élection ngaji gon ɗi yeeso men ko faati e suɓgoji hoorje leydi Sénégal woni président Macky Sall naam kono wonko hetti ɗum caggal to hetti ɗum caggal ko faati e suɓgoji commune mbala ɓeɓe ganduɗa hoore ma ko kamɓe tigi e goni hannde ardiɓe hunde nde mbala so tawi e ngal ɗon daawal ɓe jii ɗum futtata ko faamede Sadibou Sow kadi o bon kankono daawal hakkilantagal makko woni ko e nder commune Mouma Sarr walla wonko woni caggal voilà ko woni ko caggal ma taw ko woni ko yeeso ma haale caggal are woni yeeso ko élection président Macky Sall son excellence holko woni yiide men ko darade haaldude peuple e ɓadode ɓe layda maɓɓe ha président Macky Sall folo par ce que eɗen gandi ko woni ko caggal makko kanko hoore makko so dañani koko sohli koko woni ko caggal wawata arde donc wadde woni ɗo ko haɓede pour président Macky Sall daña deuxième mandat dans le premier tour emin jiiɗi commune mo Keur Momar Sarr min daro hamba heyno commune aji ɗi fof par ce que ɗo yiɗɓe Macky Sall hen ɗo donc ɗum woni premier objectif amen ko folde président de la république dans le premier tour mais attention so folima ha paari ɗum ko gueɗal gon mais gatten ga to banggal ngam eɗen gandi joni élection nga présidentiel woni mais mbala Sadibou Sow ɗon teeɗi responsable ganduɗa hoorema hannde ko oɗon ndinɗa ɗo hannde e politique tawi oɗon e nder diƴƴal APR mbala ɗum teeɗi yon tani oɗon jaggodirde wawde jaggodirde mbala ɗum ɓeydata newnande golle ɗe no hannirta ni taw wona Demba yahata banggue Samba yaha banggue ɗum est ce que jibinanta on caɗele e nder commune d' accord heɗum wawi jibin caɗele surtout caɗele ɗi ɓurata wonko amen kono ɗe gonta président Macky Sall par ce que yiidam ko wondude jaggodirde woni gonga so dañama pour folde président kono so dañaka tawde ko élection président ha fa opposition wawi horade ɗo damal par ce que sa tikke o tan jana o te onon jiiɗeɗo wakalata eɗum wawi naf président Macky Sall par ce que kala gonɗo ka guiɗo Macky Sall wadde eɗen pelliti so tawi Allah yanti hen eɗen daari pour folde président Macky Sall par ce que woni ɗo ko Moussa Sik Samba Sasi aduna makko fof ko Macky Sall ko jiɗɗo Macky Sall te o ligganto tan ko Macky Sall eɗen gandi kala no wawi wade en wawi watirde dawol mum ko Macky Sall kirɗol mum ko Macky Sall wadde ɗum ɗon vraiment eɗen jogui yakar ala ko bonnanta Macky heddiɓe kala mo jiiɗam ma ligganto ko Macky min ko Macky Sall ligganto kanko tagi kam par ce que kanko yonimi noon président joguiɗo classe mo ganduɗa o turti kala mo ganduɗa o aɗa woni guiɗo mum par ce que ko joom caractère ko homme d' état te gonɗa andu valeur Macky Sall hande neɗɗo hewan haalis jogo moye fiima e justice hande mbo ala e joguiɗo poti justice wadde o fewti ɗon jikkuji justice Sénégal Macky Sall jippini kala ko ƴeyango Macky Sall walli wasdolɓe Macky Sall ko neɗɗo mo ganduɗa o Sénégal si tawi a ƴeewi image mbo artiri oɗo ganda président meɗen ɓuuri wadde jagguel ɗum pour o daña deuxième mandat dañen hen ko ganduɗa ko ɗum cohluɗe holko woni caggal joni haade mi yettade caggal to mais erago mbatta e responsable gonɗo wayno haali woni ko wayno Moussa Sow en calminimo kanko Moussa Sik Samba en calminimo no fewi kono en calmini président conseil départemental woni Mbere Sylla ko ɗon tigui e calminɗen kala responsable uji gonɗo ko wayno monsieur le maire en calminimo koye commune Mouma Sarr gonɗen kono en calmini président conseil département mo Linguére PCF noon por maître Amadou Ka ko noon tigui calmiɗen monsieur ministre de l' intérieur Ali Ngouye Ndiaye en calmini Bassirou Ka directeur senevision.com en calmini Samba Kelly Sow ko noon tigui calmiɗen monsieur le maire mo commune Mbano woni Dembel Sow en calmini Amadou Ngounir Sow maire mo commune Barkeji mo ganduɗa hoorema tigui monsieur le maire ko toon tigui jeyami kono en calmini responsable uji gonɗi e nder commune Mouma Sarr goto kala inde mum e yettode mum ɗum noon erago ɓin ɗon leader uji ɗin hoɗi eraga leader uji ɗi woni vraiment ene waɗi ganduɗa ko fotani wonde par ce que so tawi président de la joguima leader uji poɗɗo o won ministre tottama ministre poɗɗo o won directeur général tottama directeur général poɗɗo won conseil économique social tottama poɗɗo won député tottama Macky Sall kamum waɗi davar mum mais pourquoi goto foof jogo ko ganduɗa ko heɗum woni garade muɗum ha para te kala hen ko goto jogui goɗɗo sohla ɗum teɓe mbasa nandirde mais neɗɗo kay aɗa wawi foɗirde neɗɗo poste kaɓon kono a heeɓi o heeɓi mais liggue wote mbaggue peuple o mais ceerno ɗum aɗa probléme kono ɗum ɗon pop yo ɓe garto e peuple he
ɓe keɗo peuple o goto fof yondinora ko dañi ko ɓe ligguno président ɗum ɗon soɓe mbaɗi ɗum tan jam dañi kono min eragam woni yo yimɓe ɓe yoɓe gandu sa heeɓi poste wonɓe keɓani poste so heɓani poste noon ɓuuri keɓɗo poste won gorɗo won kam woodi ko naati sa wawi aduna fof daro wiya ko an ha para daña cir e huul Allah rutto e aduna he ƴeewa ko cohli mbaɗa ɗum mbasa kay tal polaɗo goɗɗo hoɗon kam e ngal ɗon banggal en jii gure men hannde e nder jeeri ko ɓuuri waw woytade ko faati e nder balki e ndiyam e ya garta o sabu ɗum gandi ya garta o woni laabi ɗi ɗum nene adda hen teɗele Sadibou Sow a fuɗɗima uddirdemal ma politique ɗum ne mbala ne jogui miije ngam wawa yettinde ɗum foti yettade to banggal ndiyam ɗam mbala enne ni wono wiyoɓe yaaji mbala ɗum commune Mouma Sarr ɓen ceɗel ni o waddano faade ndiyam yaaji ladde Macky Sall waɗi dabar mum ladde nde kala ndiyam fof no yetti kono commune mo Keur Momar Sarr ko minen jeeyi ndiyam ko ɗo probléme ndiyam woni minen jeeyi ndiyam e côté ji ɗiɗi minen jeeyi ndiyam e maayo leligo ngo ɓeɓata minen jeeyi ndiyam sens amen kala usine ndiyam woni Keur Momar Sarr kono ɓiɗɗo Momar Sarr naaji heɓani holko waɗi ɗum par ce que commune o liggaki kala biɗo mi yii aɗa wawi ƴettu télé ma lomba aduna o meeɗa waɗede iniquiri ayi meeɗa commune amen meeɗa maade hôpital waɗi iniquiri meeɗa maade école meeɗa wadde lawol woni rara meeɗa okkir biye makka marché amen commune mo Keur Momar Sarr mba ala duusuji mba ala jama daral nayingal e daral baalingal ɓe ngala duusuji ɓe ngala jama ɓe ngala mbar mo pofti y a rien du tout sur tous les points mais no hawni ɗum ɗon ko débat par ce que neɗɗo jooɗi duuɓi 40 liggaki te no wotane ɗum woni question bonne question woni yimɓe yimɓe ɓe kooli eɓe jeeli toon ɗum ɓe dañani ɗum muɗum ɗo Momar Sarr ɗo kalis folata ɗo neɗɗo jawdi keeni folta ɗo neɗɗo folat ɗo neɗɗo tan ko ganda no mbawɗa wondirde peuple he tottaɓe guedde muɗumen ɓe ganda janggo jaam soɓe tottema hunde aɗa andi no jogorta ɗum ɓe jeeyi hen koye muɗumen ɓe tottuma min noon hen wawi tawa mi jeeyaka ɓen ɗon kono kam on baɗ noon so ari tan heɓat donc c'est ça le problème de commune de Keur Momar Sarr e ina waɗi ɓe ganduɗa o yiiɗano ɓe mbaɗa politique kono ɓen gaari woni hoɓe c'est pas Sadibou Sow mi wawade sappinora kono kam waɗanoma arrangé min mi waɗa politique bon waɗanoma ara won kon probléme muɗum ko Sadibou Sow waɗi politique eyyi par ce que woni probléme muɗum wonko nanata no haale mataw mimi nanta ɗum wonko yimɓe cikkata am mataw min komi yiyani e hooram Sadibou Sow star yalti c'est pas mais mataw tan kam hoore makko o yiida oɗo so ari no jiminina ardu par ce que kala ɗo ari pour warde mi somi ari ɗon mi tottama guide makko place makko min waɗani mi dérange kam somi waɗi meeting wi yimɓe woto ɓe gara somi ari mi daro e yeeso yimɓe ɓe gara hatta ɓara somi darima mi yettuɗum par ce que mbeɗa andi politique o e hakkude amen o kama yiyaani somi faami a yiyaani ɗo meeting mi yiyaani ɗum o arani woni probléme muɗum ko kam hoore non muɗum probléme on non min ngala probléme probléme amen ko politique o on addi meeting ngarɗa kala ngol o naati lobbudu o arat gallam o jooɗo kala ngol noddimi meeting makko mi arat Sadibou Sow en jii wadde so joni so tawi yimɓe ɓe jiiɗi faamde Sadibou Sow o ko jiɗɗo wonde maire Keur Momar Sarr walla mi wawa wiide komi jiɗɗo wedde maire mi wona min waɗa ɗum choisir ɗum ɗon question o ko peuple e namti ɗum so tawi eɓe jiiɗi mbeɗa paari pour arde woni o meeting mo bandiraɓe ƴewta ko meeting o namdete ɗum eyyi meeting o namti ɗum mataw aɗa wawi ƴettoy toon exemple e meeting he holko addi yimɓe ɓe holko muusiɓe holko ɓe coyni ga par ce que noon meeting ɓooyi noddede ɗo kono noon ko meeting neɗɗo ina haala taw uditani hunde ko makko arɓe hanki wonko ɓe kaali kono a nanani communication o hono woni ko nder ɓerɗe he kadi ɓe kolliri holko ɓe jahata wadde commune Keur Momar Sarr emin jiiɗi oɗo jeunesse ɓe daro ɓe jii koye maɓɓe nder commune de Keur Momar Sarr te
laawol waɗaani jooɗɗaa e nokku aɗa yara ndiyam belɗam aɗa hoɓa kuura ɓiɓɓe ma no jaɓeteɗe goɗɗo no waɗa souffrir ala ɗum c'est pas normal en haɓɓote lesdi e sénégalais ko sénégalais te noon janngo so addanama kuura gaddanɗa ndiyam woto yettu joomum ko an jeeyi ko davar ma tottuma koko jeeyiɗa par ce que polɗa ɗum ko yo jooɗo addunoyma davar ma o wadde so addima mantu hoore ma par ce que an foli ɗum kono noon sababu o kam waɗi ene jogui banggue jettoru kono ɓuuri ko addanma koko jeeyiɗa donc politique il faut yimɓeɓe soɓe poli neɗɗo ha paari yoɓe dartoɓe keede caggal makko noon ɓe mbi ɗum noon joni annene yaaha e min caggal noon uddita hakkille ma jokkodira e autorité ji mbawa jaggu sohlaji peuple ma tega e tabal he kullira ko mbawɗa ko hen addoyde caggal lesdi jaaha toroyɗa ko mbawɗa ko addu état ma jaaha namnoyɗa ndendina kadi kala ko woni e commune ma nodda mbiya hande ko ɗum woni ɗo hol urgent holmo ganduɗa hande kanko woni malade urgent on daro yimɓe fof ganduɗa o woni urgent totte foti ko totte Sadibou Sow so en jii ha joni hanki mutima reedi dowle no fewi mbara ko kere Mouma Sarr tigi woni ɗon walla na won ko ñaaji noti eyi commune Keur Mouma Sarr woni ɗon par ce que commune demin ƴetti mitin o hamin paari min mbi ko yomin noddu commune aji ɗi pop Mamadou Mamoudou Diallo nennima ha ngar wimi Sadibou minam o wimi attention ka noddatɗa meeɗa noddu il faut nodda commune ma min ganda doole ma e nder commune ma fof nodda commune Mouma Sarr pour yimɓe ngara o wi il faut nodda commune ma mbasa waɗ évité ji kewɗi pour so min gari min jii doole ma e commune he heddi responsable uji dolli wonɓe e commune aji goɗɗi fof ko keɗo ko min goɗɗi donc ko yalti koɗo hanke commune mo Keur Mouma Sarr wonɗo ɗo waɗi ɗum il faut ɗum laaɓa demin noddata évité ji goɗɗi lata emin kayitinaɓe muusi amen ƴettude engagement e bande ar notima ha para mbaɗa ɗum bloqué kono foof min mbi pour hollirde doole commune Keur Mouma Sarr min jaɓi pour wadde ɓe añide donc hanke commune Keur Mouma Sarr wonɗo et puis ko ɓuuri ko wadde importance woni jeunesse o sukaɓe ɓe ganduɗa ɓe hanki ɓe darimoɓe care woni seɓɓe ɓe fulɓe e naare donc vraiment ko ɗum wonɗo ɗo hanki ɗum noon jarama Dialwa Sow woni Sadibou Sow en calmini Abdoulaye Hassan woni ko to leydi France ko noon tigui calminiɗen Mamoudou Harouna Dongal woodi ko to Espagne ko heeɓiyankoɓe télévision .com Jolof TV e kono en calmini bandiraɓe ganduɗa hoorema hande e tigui aɓen ɗo ko wayno honorable député Aliou Dembourel en calmini Adama Samba Dadi kono en calmini bandiraɓe ganduɗa hoorema tikka saaha hakkillaji mabɓe ene gona émission haalanambo sen vision .com waɗata jillu kono eɗen gandi en calmini ɓe ganduɗa hoorema kamɓe goni jatigue men ɓe tawɗen ɗo ko guila hanki najata en jaay en calmini ɗum ko Fatika en calminima e Daba Ndiaye ko noon tigui en calminiɗen kono en calmini Hammet Sow en calmini Hammet Souwadou sehil mo ganduɗa hoorema o nani mbeɗo ara o dogui noon waɗanno en calmini e Siddade Sow en calmini Abdou Karim Sow ko noon tigui calminiɗen ɓe ganduɗa hoorema tigui tigui kamɓe goni sukaɓe wonɓe ɗo miraɓe men Aliou Sow en calmini Hammet Dia Sow en calmini Abdoulaye Sow ko noon tigui calminiɗen Ndey Sow en calmini Daouda Sow ko noon tigui calminiɗen Fatimatou Sow en calmini Fatim Sow ko noon tan kala ko woni hen eɗen jafno bandiraɓe kono en gandi Dialwa won jeunesse mo ganduɗa hoorema hombo liggidira e mabɓe ko woni Lamine Ndiaye en calminimo kanko en calmini Oumar Ndiaye ko noon tigui calminiɗen Hammet Sow en calmini Sarif Ndiaye ko noon tigui e calminiɗen Talibou e Ndiaye ɓe ganduɗa hoorema kamɓe goni jeunesse mo ganduɗa hoorema tigui e ɓen jiiɗi jaggarande e Dialwa kono noon en jaafoɗen bandiraɓe liste o tottanoma ha waɗi fayida kono noon heeƴata e nder émission enen gandi émission famɗi kono kala ko taari e nder Keur Mouma Sarr en calminiɓe en jurima ha tengti noon ɓeɓe ganduɗa hoorema hande so tawi wiyama lobbuɗo eɗen gandi so tawi wiyama sarifaɓe ƴiƴam mabɓe tigui ina sella ɗum saabu taniraɓe rasulu ɓe so neɗɗo yiiɓe tan ina foti teddindeɓe ha eɗen gandi noon sen kaali taniraɓe rasulu nam kaalen lobbudu wadde eɗen gandi haalanam kamɓe ɗa andi matam mi ummoɗo tan mi nodde eɗen ɓuuri to mawno Dialwa eyyi ɗum kam woni saabu eɗen gandi président Abdou Diouf nde woni premier ministre o waɗi tourné nder Sénégal ari haɗo
juuri khalifa men tedduɗo Cheikh Ahmed Tagoullah o dikki ɗum juuɗe o ko ɗum du'a o yehi nokku bitere mbar Touba toon o heɓi message wonde artu waɗa annoma premier ministre caggal ma wadde ɗo Cheikh Ahmad Ndiaye hanki de dawmi meɗe ya mitino nanmi ko nder ɗaɓi ma min ɗum Cheikh Ahmad Ndiaye ñalande dawi noddanga te min diga ko mbawmi noddama kono an Cheikh Ahmad Ndiaye mi resndema noddama ittumi lesdi ɗaɓi makko jomum e ɓandam jani kono jimi ko meeɗa ɗum yiɗi wadde emin ñaago Allah barka Cheikh Ahmad Ndiaye o Allah natama ha sa immema ɗo ane daña gaa jeunesse o ɗum komo jeunesse baɗɗo fayi saabu ɓeeɗo kala moen potumi bedda somi ɓorani paɗi tan komi jedduɗo saabu addimi ɗo ko almudagal babam ko almudo ko meeɗa ɓornade paɗa nder wuuro wadde minne ko ɗum jinmi waɗa confirmé donc ɗo ko wuuro barke wuuro diine taneɓe Cheikh Ahmad Ndiaye en jaateɓe Cheikh Ahmad Ndiaye gonɗi jeunesse o gonɗo noon koɓe yimɓe dariɓe ɓe ganduɗa ɓe mbaggata neɗɗo koɓe yimɓe yontaɓe ha parmi noon mi inna kadi noddago yettude woni Moussa Sik Sambo par ce que noon so wiyama APR ɗo hojomaji men wajona waɗa men signa hojomaji goɗɗi mbaɗen kon hen so wiyama ɗo makki ko Moussa minen min ngala bona kanko gaddi min ngal ko galle emin liggodira makko emin jahda makko emin dekkodira makko juuɗe ko neɗɗo makko monsieur le maire de la commune Djumour kanko woni ɗo maire ko kilifa meɗen e kono barakallah machallah wonde démocrate moƴƴi yobde ñamade no moƴƴi wadde ouvert no moƴƴi kono mataw neɗɗo fo expérience makko politique no andiri e no yaade e wadde enen en kaɓani hay goto en mbaɗani galgal goto en jekkitani tension hay goto kono eɗen jogui droit noon ligganade président Macky Sall ɗum noon Diallo Wasso mbayni ko collimage vision.com hade men sen mbaynodira kadi oɗo uddana men won morto goto mo nannoon o yimi mbana ya sadana voilà hande ko ya sadana uddirte sen vision.com par ce que mbayni ko ma e sen vision.com Jolof TV sen vision.com mbaynigam e makko woni directeur général Bassirou Ka mbeɗa yettamo ɗo feewi kono yo andu woni équipe tiddo par ce que liggoɗa ko e nder Sénégal aɗa waɗa déplacement ji aɗa ƴetta image uji yimɓe aɗa tegga aduna foof no yeeɓa aɗa haaldira gandal aɗa jogui expérience kala mo heeɗima anda ka neɗɗo wadde noon meɗa wiya télévision site o ɓe dañi élément ji moƴƴini ganduɗa ɓe mbaɗa consulté lesdi ndi pour yoɓe gandu holko woni Sénégal holko woni hande état holko woni nafoore neɗɗo hoɗon ɗum jaaha par ce que nde nodduɗa kam pour arde ɗo mbadden débat so woda noon mbaɗirɗa wonata kono wonɗo ka neɗɗo nde nodduɗa kalɗa kalmi kaltuɗa mi jaɓ wadde an ka joom expérience si tawino ko état goɗa wi ka homme d'état machallah télévision o dañi neɗɗo moƴƴo mo ganduɗa o so heɗama walla so jagguiralama aɗa wawi yettade ɗo ɓuuri ɗo par ce que noon neɗɗo ko neɗɗago tan e yiide kadi haɗa andi no gardata neɗɗo haɗa andi no gondirta neɗɗo haɗa andi no joɗorta haɗa andi no mbaynorta wadde noon machallah min ñagantama Allah e wonɓe e site o e kala liggotoɗo hen walla kala keɗotoɗo kala jeeɓowo kala ko sohluɗa aduna ma te hunde moƴƴore yo Allah waɗama vraiment min gona wawɓe haal min gona ɓoyɓe hen kono mataw kala ko fewani hen tan ganduɗon wona ɗum sohlano yiɗano ko yo few aɗa yaafo aɗa yaado salamu aleykum ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heɗiyankoɓe senvision.com Jolof TV en calmini bandiraɓe kono noon eɗen gandi hanki tigui tigui men calmin so men woni Siddati Sow mo ganduɗa hoorema nde garɗen ɗo hanki nde tigui o arani men ɗo o naɓi men galle muɗum ko teddugal Abdou Karim min calmini kono en calmini lobbude naɓe goto e moon kala mi tawi ɗum ɗo jooɗi ɗo mi totti ɗum junngo mi salmini ɗum ɗum noon uddirten morse men ko ya sadana Bocar ƴettanami ya sadana mbarkinoɗen e barke Cheikh Amadou Ndiaye ɗum noon ya sadana direct e sen vision فوجد سعد الخلق من بريد دوم من بوم ينتجر غمزة بوم يسادنا
يا سادنا يا سادنا يا سادنا يا سادنا يا رام أحمد جاده دي قلهم الموت بنجاتهم على من تنسيخنا يا سادنا يا سادنا يا سادنا يا سادنا يا سادنا حامل صغيرون أو كيودا ينتمون كدور كجندك يولو كم نيسادبو يا محمد صغير يودي قلمون كدور كجندك يولو كم نيسادبو يا سادنا يا سادنا يا سادنا يا سادنا يا سادنا يا رام أحمد بامبا يودي قلمام كليف قلدك جولدك ونسادبو يا سادنا يا سادنا يا سادنا يا سادنا يا سيكنا سيكي سيوك الفادلين فادلك قدبول كونك امدن سادبو يا سادنا يا سادنا يا سادنا يا سادنا يا سادنا يا سيكنا شيخ سيدي بو يا محمد فيك الكليفك موجو كم دني سيدي بو يا سادنا يا سادنا يا سادنا يا سادنا يا سادنا يا سادنا يو الله ودين e barke bi gonduda horma jimol mangul so tawi yimam wonko neddo tine tay e bernde mum sabu andata ko be biya ko ndisa ko dum gam adani jimol wadi ka gam njettugol ngol ko gam woni don no fuddorto ni eno hellorto ni ina yoji non bandira hande be Allah hokki hande jogade hande waaru jaggarande yimbe yobe mbak kaysaji mabbe be jaggaran hono beedo be hono be tagal dum non mbayni ko men e jalawa eden jogi nyaldi di ganda horma ko nyaldi mawdi batte no witan fof dara jolo tawi tednira dum ko seerembe hikko non invité d'honneur amen ko jalawa so te kam on invité d'honneur ko jalawa ma Jolof TV artudo so artido min mbadda makko jillu e der nokku he pour ngurdam yimbe yogo e seerembe men yogo e halifabe diini kono non so tawi indi Jolof TV suubimo dum ko bi ceerno ko bi neddo moƴƴo ko almudu neddo so tawi a woni almudu tan a wonata ceerno sa wonani almudu a wonata ceerno wadde non pamiren non en lobbulno so Allah jaɓi mais en Jolof TV ma artuɗo waɗa jillu hollira lobbul pour joni yidde kala koɓe fotɓe haalede yoɗani tan enen tan joɗade taw ɓeɗo seeɗe e gurmeji mabɓe riccitaki ɗum ɗon bandiraɓe eɗen eero enen wonɓe téléji ɓe e radio ji ɓe ɗum wona yooɗe meɗen tigguiɗen wayno Cheikh Amadou Bamba Ndiaye en koɓe fotɓe hande andede holɗo ɓe ummi holɗo woni asli mabɓe holko won weeyo ka natuɗo e weeyo wongo weeyo gonɗon koye nder kisal weeyo he gonɗa wadde natti wonde an o koye kisal weeyo he gonɗa sa ari a jeytama ƴesgu hada min ko noon nder guiro comme ɗum noon lakka bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe senvision.com en jetti Bocara Ceerno Amadou Ñambo ibnu Ceerno Amadou mo ganduɗa hoorema ko almudu Ceerno Bassirou Mountaga ɗaha Cheikh Oumar kono ko almudu mo ganduɗa hoorema kanko woni Cheikh Bassirou mo Ceerno Bassirou Mountaga ɗaha si wat mo ganduɗa hoorema nam in ittani e jayndiyankoɓe leñol gueɗal ha woodi kono noon ɓiɓe fulɓe hande eɗen gandi ko weltare mawdo senvision.com Jolof TV caggal nde mbaɗen hanki mitin min mawɗo kiduma sar eɗen ɗo hande balle ɗiɗi e nder lobbudu hande noon wiyete ko joldaka tan Sik Amadou Ndiaye ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe jaam e kisal ha e jamonuji goɗɗo on jarama yo Allah hokku hen jaam